O wi, "Nelaaɗo, mi faala ya yewtan ko ɗi sariyaaji ɗi Allah fawinmi. Ko ɗi jelu, julɗeele ɗen." O maaki ko julɗeele joyi nder jemma e ñalorma o. O wi, "Enen no waɗɗimi goɗɗum ngo harana ɗen ɗon?" O wi, "Illa an tatawwa, sina ara waɗu naafe." Ko ɗi ɗo waktuji, ko ɗe ɗo julɗeele joyi fana alansara futuro geƴe subaka. Ko ɓeydoyi ɗon, aray ko naafugol. Juma on, ko kañum e fana on woni lontodirde. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki, fii ɓanginangol en wonde nde julde ko nde farilla. Ɓanginana en kadi ɓural mo juuli nde julde ɗo. Ɓural ngal o mari ngal. O maaki, "Khamsu salawatin katabahunna Allahu ala ibadihi. Faman addahunna wa lam yudayyi shay'an min haqqihinna istikhfafan, kana lahu inda Allahi ahdun an yudkhilahu al-jannata." Wa man hafadha alayhinna, wa man lam yuhafidh alayhinna, wa lam yuaddi haqqahunna istikhfafan bihinna, lam yakun lahu ahdun inda Allah, in sha'a adhabahu wa in sha'a adkhalahu al-janna, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. O maaki ɗe julɗeele jowi, Allah farliiɗe e hoore jiyaaɓe makko ɓe. Mo hiwiiɗe, ayniiɗe, tottiiɗe, totti haqqeeji majje on fow, kaɗe no ɗe haana waɗireede non, kaɗe haana waɗeede ɗon. O yeebaaki haqqe majje on sabu yawagol ɗe foygintinna fii majje on. Haray kanko o heɓi garanti, o heɓi aadi hakkunde makko e Allah, wonde Allah naaday mo aljanna. Pelleti en faalano, yo Allah hokkor en ka. Kala ko neɗɗo faɗi ka aduna ɗo, si o heɓoyi aljanna, haray o faɗaali hay huunde. Kala ko neɗɗo heɓi ɗo, si tawi o faɗoyi aljanna, haray o heɓaali hay huunde. O maaki kanko laaɗo ɗe ɗo noon julɗeele jowi, mo yeebiiɗe, o tottaaliiɗe no haaniri non, haray kanko e Allah ɓe mara aadi de, Allah ƴettanamo aadi hay fus. Heddi ke sina Allah no yiɗi, mo muuyi, o naadamo aljanna, sina no o letta mo. Mo handi e letteede. Ɗe ɗo julɗeele jowi, hakken ko ɗe ɗo teddi, ko ɗe hitti ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Fii yo fawɗe ɗo nelaaɗo e mofte makko ɗen, o nula nelaaɗo ka asama'uji, sengo dow asama'uji jeɗɗi. Ko lutti kon fof sariyaaji ɗin ko ga tawi nelaaɗo. Fii korka kan ko ga tawi mo, fii hajju ngun ko ga tawi mo, fii zakka on ko ga tawi mo, piiji luttuɗin ko ga tawi mo. Kono fii julde nden Allah nelan mo. O wi'ay, "Haa Jibril arini min, he, ko ɗo dey mi waawata feƴƴugol ɗo, min ko ɗo woni place am o. Yeeso to jooni, an jeyɗo ma on, kañum andi honto hattoyta." Allah farli e makko wagutuuji 50. O cippi haa ka asama ka annabi Muusa woni ɗon. Annabi Muusa landi mo ko honɗum jeyɗo ma on fawma, o wowlani mo, o inni, "He, no ɗuuɗi. Ɓay jeyɗo ma on no yiɗi ma, no yurmin ma, a yiltotorɗa mo yo ɗuytane." O yilti, o tori Allah, Allah uyti jowi. O ari, Muusa wi, "Fahi, yahu fahintorɗa mo kadi, fahin o ɗuytane. Min mi gerdi e Banu Israila ko hewta ɗon, kono ɓe tenano. Ko seeɗaɓe maɓɓe wakkinino." Ko ɗon nelaaɗo jindi hakkunde Muusa e Allah subhanahu wa ta'ala, kala yahande ka o yahi, o tori, Allah ɗuyta jowi. Haa 45 on fof itta, lutti jowi. Hay ɗum Isa inni Muusa wi yo yaw, o toro mo yo ɗuytan mo, inni, "Yo mi hersi." O inna, "Jooni mi faalaka golle." Allah wi mo ko jowi ka golle, kono ko 50 ka njoddi. "La yubaddalu qawlu ladayya." Ɗo timmi. Mo juulaali ɗee ɗo julɗeele jowi, haray hay huunde alaa ko waɗana Allah. Hay fus. Ko ɗum waɗi no filla e Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, o wi'i, mo juulaali, "Man lam yusalli falaysa lahu hazzun fil Islam." Mo juulaali ɗi waktuji farillaaji, hara o mara geɓal kal Islam. O mara ton hay fus. Maana mum ko si o hooru, ma si o hajjoy, ma so ittu zakka, ma o waɗu sadaka, ma o waɗu ɗum ɗo e ɗum ɗa, hay fus, hay huunde sinda so terti. No goongini ɗum ngol konngol makko kanko Omar. Maa ko Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, hadis wonɗo ka Sunanu Tirmidhi, e ka Musnad Imam Ahmad, Sunan Abi Dawuda, riwayaaji sertuɗi, Sahih Ibn Hibban, Mustadrak lil Hakim an-Naisaburi, e fayda defte sunna ɗen ɓurɗe ɗuuɗde ɗen, hadis on no ari toon, e riwayaaji sertuɗi, konnguɗi luutondirɗi seeɗa, no maana on ko gooto. Laaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o maaki, "Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati as-salatu. Fa idha saluhat, saluha ma ba'daha. Wa idha fasadat, fasada ma ba'daha." Laaɗo maaki jiyaaɗo Allah on, ñande darngal, ko o attete hasbeede kon, mana hasbegol, ko ndaranangol golle ɗen, est-ce que ɗe no moƴƴi? Ii, ɗe moƴƴi. Ko jenuɗe hana yoɓeede. Ko haa sabakaari awa e hinjoddi maani. Ma ndaare, wiltidira na yo ɗum ɗo moƴƴa, ɗum ɗo jonnitemo. Ɗum woni hasboore. Ko ndartanegol golle mum ɗen, taw si ɗe moƴƴi, ko jenuɗe hande e njoddi ni. Neɗɗo ko gollata kon kadi no ɗuuɗi. No e muɗum juulugol ngol, hoorugol ngol, hajjugol ngol, zakkugol ngol, sadakaaji ɗi, janngol Qur'aana, jokkugol enɗan, wallitagol miskinɓe, waggol ɗum ɗo, waggol ɗum ɗa. Kono ɗum ɗum fuu taw ko wiyetee ko honɗum attorte taw si on tigi addaama yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Hino sikeeli on ɗo ka golle ɗen peesetee ɗo. E hino malaykaaɓe yurmeende ɓen naɓooɓe werna ka aljanna ɓen ngoo senngo ɗo. Hino malaykaaɓe dundarankooɓe naɓooɓe ka yiite focca ɓen, ɓen kadi no ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala no tawa e nokkuure nden. Ina ma kaari mo kaari ar. Kanko e donku golle makko, o ɓe no rondi donku golle muɗum. Wallin ɗon. Ko wiyete taw, si o firti donkun kun, ko wiyete, attete wiyete, ndaare ɗum ɗon. Almaaki ko julde nden. Allah ina ndaare julde nden taw, kono wanno ka julde. Honno o juulirayno. Ɗum ɗon ndaarete, technicien ɓe julde woni e ndaarude. Way, hino wagutuuji ɗin fow, ɗi o juulɗi e nder ngurdam makko ɗam fop. O juuli julɗeele million 10, masala, 100 000, ɗum ɗo. Ko moƴƴi kon ko ɗum ɗo, ɗum ɗo moƴƴa, ɗum ɗo fof no hawrondirno. Wi si tawi julde nden, nde moƴƴi, ko lutti yeeso ton ko ngaray metta fi moƴƴe. Si julde nden boni, ko woni yeeso ton kon wuri haala kay ndaare. Ɗum hulɓinaaki. Ɗum no hulɓini. Si innama ɗo jooni, en ɗo fof, en fof en hewtoyi ka Palais Mohammed 5, Conakry, ka laamu ngu woni ɗon. Fuu mo be no adda ɗon karamokooɓe ɓurɓe anndude no juulirte non e aduna o. Ko ya ar ɗon salligoɗa yeeso maɓɓe, juula, ɓe ndaara. Laamu ngun no addi béret rouge, no addi maskiiɓe tun, jogiiɓe pinka looci. Si tawi a woopiti ko kun fanɗi wo, ko ɓe hoccira mo watta ka pick-up wal, naɓa sirete fermoye ton. A wonay ton duuɓi 10 si yalta. Kono jooni, ina en accanaama ɗo lewru, siya hengol ndartugol ɗo. Jooni en fof en fankati, non, non, min, mi waɗano, mi woori non. Problème o alaa, Salla jaɓi. Ka en ndaaray ɓurɓe anndude ɓe, walla en hee, acci ndaaranaami ɗo, min no mi gertoni, mi anndaa si ko ni. Est-ce que ko ni jooni accu mi salli goɗo min wonde, mi tañini on tigi, o ndaaray, o ndarto, o ndarto, o ndarto, o ndarto, haa o inna ɗo, min ɗo tañini. Ɗo min ɗo tañini ko ni. Ka o ine to, "Non, non, ɗum tette ɗo min, mo tan o andinan, tamo wowlnami fus. Mi yaha." Ko on ɗon mo watte. Ɓe inna kadi si on tigi noon o juuli no haaniri noon. Ko otowal katwal sorti 10 e million 500, ko ɗum o artirta ɗo. Kono si woopiti, aray mo sirete toon duuɓi 10. Min miɗo tañini, ndu lewru ndu ɓe hokki en ɗo, en wiya en ndu fanɗi. Kala ka nanɗen ɗo, on ɗo haa keebu ka amen to, ɗo haa Fuuta, ka nanɗen karamokooɓe wawɓe, annduɓe fii julde netti, hara ɓen ɗon e darto ɓen to, iɓe anndondiri. On tigi wakkiloto yaha. Ko imma on tigi yaha ma yoɓanen mo, on tigi déplacé mo ara, o janngina en ɗo, waɗen ɗo séminaire moɗanaɗo. Haa wona sûr, ɗo. Min naali mi faljoytaade, kono ɗo, mi ɓowri ni. Ka. Eyo, on anndi noon ɗon ko inna ko duuɓi 10, hara on tigi artay. Jooni noon laakara toon, artugol alaa. Si boni, alaa no moƴƴintinire hannde kadi. Julɓe Allah ɗum hulɓinaaki. No hulɓini dey. Miɗen reeni ɗo sukaaɓe men wonɓe e janngude ka école ji française. Si hewti waɗugol bac, ma brevet. Nden anndi nden hitaande ɓe nde ko salle d'examen woni e waɗde. Révision ji, ma paare, ɗaɓɓugol du'aaji. Ko hay fayda yette sowɓe ɓe juulata ɓe nden ɗon hitaande ɓe juulay. Hara ɓe yaa toon, "Oustaz, meɗen tori on du'a, men, ko men waɗa examen, men waɗay ɗum ɗo. Haray ko bac mi woni e waɗde." Ɓe yaha hay ka karamo ko ɓe yette sowɓe yo ɓe wallu ɓe, inna jooni min waɗante karambol, mi moccay karambol ngol ɗo, ko ngol yarata windiroyangol. Haray ɓe maapi, ɓe aani kamɓe mawɓe maɓɓe fuu. Haray mawɓe maɓɓe no waɗa sadakaaji to, nayi walla lan pay ko an ko hannde, ko jiwon an ko waɗa examen, ko waɗa bac. Si ɓe waɗi ɗo e wiyeede résultat ji yalti. He ko onde ɓe wo laamu, wo ko yontere hannde, wo ko ɗum o waɗi. Haray fof no maapi, no ƴeri, no huɗi. E hoore, si o heɓaani ɗon, mo waawi fillitaade. Hay so fillitike o heɓaani, mo waawi orientirede e goɗɗum ɗo ka santé ma, ɗum ɗo ma, ɗum ɗo. Almuhimmu, nguurndam makko ɗam bonata fii ɗum ɗon. Wonaa ko examen gooto pet. Si on tigi esuwi ɗon, ko ka yiite. Na sama kala. Dano maaki, ko attete e ndarneede neɗɗo on ñande darngal e golleeji makko ɗin fof ko nde julde, si nde moƴƴi, yeeso toon moƴƴi, si nde boni, yeeso boni, wattane bonde. Ɓural nde julde, nde julde, si on tigi juulino no haaniri non, tawa nde laɓɓinay on tigi bakkatuji, nde lootay on tigi haa o laaɓa poy fuute saabunde. Bakkatuji ɗin, ɗi iway. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama no ɓanginana sahaaba ɓen wonde nde julde lootay bakkatu neɗɗo haa o laaɓa. O maaki, "Ara'aytum law anna bi babi ahadikum nahrun yaghtasilu minhu fil yawmi wal layla khamsa marrat, hal yabqa min daranihi shay'un?" Qalu la. Qala, "Wa hakadha as-salawatul khamsu yamhu Allahu bihinna al-khataya," aw kama warada fil hadith. O maaki ene, mi lanndo o. Hara jooni caangol no ila rewa yeeso dambugal goɗɗo e mum. Caangol iloowol, no ka dambugal goɗɗo e mum, ko ɗon ngol, ko caangol iloowol. Ñande wo ñande o loototo ɗon laabi joyi. O maaki ene tuundi luttay ka ɓanndu makko? Ɓe wiya owe. Lootiiɗo laabi joyi e nder 24 heures, o luttirata e tuundi. O maaki awa ko wano nii ɗe julɗeele joyi, Allah no montira sabu majje bakkaatuuji jiyaaɗo wonɗo e juulde ɗe foppu majje ñande wo ñande. Ɗum ɗo ko ɓural, ko moƴƴere, ko lootani aaden bakkaatu makko, haray mo e jam. Sabuna, ko defoyta yimɓe ɓen tongoyagol ka hasboore, ko ɗi bakkatuuji. Ko ɗum defata goɗɗo naatugol yiite. Mo mara bakkatu naatta yiite. Bakkatuuji ɗin, ɓay bakkatu ko imma waɗugol ko harmi, ma accugol waɗugol ko waɗɗi. Ko ɗum defata goɗɗo bakkatu. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama non maakani en tentini fiinde e julde. E mo yamiri non enen worɓe ɓen, ko yen ar juulen ka juulirde dey. Wona ko mawɓe yettesooɓe goo, ko ɓe mana tun inna, "Ay, adani non tapi hunkun. Wallahi, miɗo ronki ko hannde mi ñallu soppude." Ceerno en o yaata ka juulirde? Ah, hey. Ceerno ɗo kan, mo juuliɗo kan kadi Allah jaɓata. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, beeraawo bunɗo ari ka makko. O wi, "Nelaaɗo, min ko mi nayeejo, ko mi bunɗo, mi mara ko ɗowan mi naɓan mi ka juulirde. Ene yo mi juulu ka suudu am." Ɗum maaki, "Hii, nayeejo, bunɗo, mo mara ɗowoowo, an juulu ka suudu ma." O wi, "Yo, alhamdulillahi." O fokkito yahi seeɗa tun Laaɗo maaki, "A tasma'u nida?" Ene si noddinaama ka juulirde a nanay? O inni, "Hii, mi nanay dey." O inni, "Fa ajib." Awa nooto dey. Innama hayya ala salah, hayya ala al falah. Are ka juulugol, are ka malal. Laaɗo maaki nooto. Si tawi o ɗo yaafaaka, o yawɗo tu ñallo e soppude, fii tu mo ñalli soppude. Ko ɗum wonti yaafote, on no yaafete argol ka juulirde. Ko ɗum waɗi sahaba ɓe, ɓe wi'i, "Men yi'ayno goɗɗo tawa o sella ko nayeejo, ma hara o sella, yuhada bayna rajulayni hatta yuqafa fi saffi." O sekkete hakkunde worɓe ɗiɗo, o wona, o bako oɗo, o bako oɗo ni, ɓe teeta mo. Ɓe adda mo ka julde, hara koyɗen no daaso. Haa o daro ka saffuwol, o bako non ɓe wonɓe sera makko ɓen ɗon ɗiɗo o juula. Enen ɗum waɗi o, hara jooni innama ɗo arɗo juuli o, 1 million, o tawa 1 million ka jiifa makko. Ɗum ɗon, sayuhada. Ɗon haysi ko maker ɓe, no ronde lan. Adde ɓog jalaaji ɗin rondo mi laɓu. Mi yiɗa julde jama nden fuutomi. Wallahi, si ɗum hara ko non, hara ko joddini ko jooni jooni mum. Tawa julde jama nde julɗa o heɓa 1 million franc guinéen. On yi'ay no yimɓe no bambe adde, yimɓe no sekke adde, no waɗa e jalaaji ronde adde. Kamɓe hiɓe annduno njoddi ko heɓoto kon ka julde jama, no ɓuri o 1 million enen ko teddi e men kon. Laaɗo maaki sallallahu alaihi wasallama, "Salatul jama'ati tafdulu salatal fadhi bi 27 daraja." Riwaya go bi 25 daraja. O maaki julde jama, so on tigi juuloy ka jama, o heɓay ɓural tono ko ɓeydi e hoore si o juuli ka suudu makko darajaaji 25 ma 27. Kamɓe sahaba ɓe inni wo, "Men yi'ayno la yatakhallafu anha, ay an salati jama'ati, illa munafiqun ma'lumun nifaqi." Men yi'ayno meɗen andi tultatano julde jama nden ka juulirde, si wona naafiqiiɓe, ɓe naafiqiyaagal muɗum annda kadi. Yenne on to kaari, ɗen anndi on ka. Kono, sina ɗum, si on tigi tulti ka julde jama tun, ko imma himo nawni waali, ma o alaa ɗon. Hay ɗo koye no woodi ɗo, ɓe tawata si on juuli subaka ɗo, on yeƴƴiti, on to woodi kaari. Si on yi'aali mo tun, ko on waɗi, kiikiɗe on yiiduno. Ah, ɓe alaa ɗo ne. Ɗugoɗe na, ɓe wayno men toy, ɓe yaari sangareeji, ma ɓe yahi ka Israel maɓɓe, ma ɓe yahi nokku kadi, ma nokku kadi, ma haa ɓe sella. Ɓe waali, awa ma, yahen ndaaro yimɓe. Kono ɗo woɓɓe goo, si ɓe yi'aama ka juuɗe gati ni, Modi kadi ari ga, est-ce que nanayi ɗi ñamanoyi mo? Woɓɓe ari ga o kasi ko problème waɗi. Fiyo ɓe hollutu problème maɓɓe on, fayda ɓe yi'ama ga o. Tuma ɓe yi'a ga o, fayda jogiiɓe e daabeji ɓen hana reedu mum taƴi. Ɓe andi ko wullitan. Idan, juulugol ka juulirde ga wonande enen worɓe ɓen ko waɗɗigoy. Tan tewto defte fiqhu ɗe wi ɓe haray ko sunna tentuɗo, bal ko farilla. Sabu ñande go, Nela sallallahu alaihi wasallam o maako no woodi woɓɓe go ɓe ala arde ka julde jamaga. Wurin wayta wo, yo mi yamir julde nan yo nde darnane ha gayne, mi wi min toɗɗo goɗɗo mina julnu yimɓe ɓen ɗo. Mi ƴetta sukaaɓe, ɓe yaha ɓe ƴetta dolle leɗɗe. Min yaha, min ndaara, min contrôla cuuɗi ɗin. No juulede ga, min contrôla cuuɗi si min yii toon. Waawuɗo arde ka juulirde mo araani, min sunna suudu ndun e hoore makko, min sunnida mo e suudu makko ndun. On anndi accuɗo sunna kambirantaake non. Si tawi Nelaaɗo yurmeteeɗo ɓuri kala tagaaɗo, kala neɗɗo yurmeteeɗo, Nelaaɗo ɓurma yurmeede. Si tawi oɗo yelanike goɗɗo sunnudugol mo e suudu makko, ko acci no boni. Ko acci, o acci ko mawni. Idan haray, wattanen fondo, ko Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu bil ghudwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi." Ɗe juulirɗe ko darnana, taban ɗe juulirɗe ko ɗe woni cuuɗi Allah ɗi, ka hoore leydi ɗo. Ɗe ko yo ɗe wurnite, ko yo ɗe darne, ko yo ɗe danke, ko yo ɗe tambe, ko yo ɗe mawnine, ko yo ɗe laɓɓine, ko yo ɗe senine. Wota shirku waɗe e majje, wota bid'a waɗe e majje, wota goɗɗum ngo ko wona Allah nodde teddine e majje, Allah tun jeyɗe. No woodi non worɓe ɓe tawata ɓen ɗon, ɓen ɗon woni wurnitooɓe ɗe juulirɗe, ɓee ɗo fii aduna wona njulayaagal. Ko toɗɗa njulayaagal ɗon, ko tawde hari ko ɗum ɗon ɓura anndeede. Wona remugol, wona aynugol, wona hay fus. Ɗum haɗataa ɓe argol ka juulirde si noddinaama. Ɓeen woni mantaaɓe. Haray ko wurnutugol ɗen, la sallallahu alaihi wasallam maaki, "Idha ra'aytumur rajula ya'tadul masjida, fashhadu lahu bil imani." O maaki so yi'i gorko, himo aadi yaagol ka juulirde, juuloya, juulida e julɓe ɓen julde jama. Himo wowti ɗum. O maaki seedane o wonde ko o ko julɗo. Ɗum holli wonde si tawi on tigi kadi wowtaama, o yaata ka juulirde, ko en seedo wonde na o julɗo ga. E ɓural ngal, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki mo laɓɓinike ka mum, o fokkiti ka juulde, yaltinaali mo yahugol, sina juulugol ka juulirde. Kala cilal ngal o cili, o naɓiri ngal ɗo yeeso, ngal ɗon toninay mo darajaaji ɗin. Ngala cilal ngal o hikkini ɗon, ɗon fukkana mo bakkatuuji ɗin. Ngal ɗo no tona darajaaji ɗin, ngal ɗo no liɓa bakkatuuji ɗin. Haa ñande o hewtitoyi. O wi artugol ngol kadi ko wano non. So iwi ka juulirde mo hotte ka suudu makko kadi ko wano non. Cile ɗen, un, deux, un, deux, un, deux. O ɗo ko tonugol darajaaji ɗin, ɓeyda baraaji ɗin. O ɗo ko ittugol bakkatuuji ɗin. Ɗa baraaji ɗin no towa, tun no ɓeydo tun. Numéro 1, numéro 2, 3, 4, no a compteur. Ɗo kadi no yana tun. Andi, ɗum ɗo hara ko mbuuɗi nun. Haray no ɗum yen wakkili. Tawa cilal be 5000, 5000, 5000, 5000, 5000. On tawayno goɗɗo, haray no takko juulirde ɗen, tereji ɗi nga haray no ɗi hitta. Haray no ko seraaji ka woɗɗitoyi toon, ko toon hitti. Ko ɓay tun Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati." Ay, joddi baraji men ɗin tigi tigiri ndin ko ka yawmal qiyama. Ko ɗum waɗi haray no en ama. Ngam wakkilagol juulagol, ɗum ɗo ko huunde waɗɗiinde. Larmaki man hafaza min haythu yunada bihinna. Kaka julɗe ɗen noddinte toon, ko toon wonti haani yahugol o juuloya. Ko sonnaaɓe newnana juulugol ka cuuɗi. Ma hara ko nawnuɗo mo wawata immaade few. Oɗo newna yo juulu ka suudu. Kono sina ɗum yonti wakkilo ara ka juulirde ga. Ɗum newna maki, si tawi no hara, An wiiɗo a yahata, jooni miɗo an, miɗo ronki an moodi, haray ko jooni mi hewti, mi ɗumannaaki. Si fo waɗi wan ma, julde kon ɗum watte, saki ɗo goɗe soke. Nden hara wakkiloɗen juulugol ngol. Jooni noon, nde julde, ko be jannganen nde. O anndi neɗɗo waawata waɗugol golle ɗe o jannganaali, golle ɗen waɗoo no haaniri non boy. Wi'en ko remugol fayda woni métier mo jannga. Kono mo remaali haa hannde, haa hannde o ƴettaali keri, o yi'aali kadi no reme few. En ari ɗo en jonni mo awdi e keri. E inni, yaw hino ngesa mbanɗa, yaw rema. O aagay to mo jinda on kam annata ko waɗa. No ngesa o asa nokku ngootum o waɗa mara kon fof to mo ombita wara. O inna mi gayni. Kala golle ɗe neɗɗo jonna tawi o an haa hannde o annda, o janngaali no ɗe gollirte, so golliɗe, annduɓe no gollirte, si ɓe ari ɓe yi'ay ella. Nde juulirde ɗo, hara na jannguɗo no ɗum mahirte non. Si mi hara ko min mahuno nde juulirde, est-ce que ko ni ɗum labirte non? Labatanooke. Isan wakkilen janngen ka diina. Tentirde julde, janngen nde julde, annden shartiji sellugol mayre on, won laaɓal ngal, ko honno on tigi salligorta, ko honno taamorte, ko honno lonngal lootorte, julde nden, ko honno nde juulirte ɓorde habbiraango haa ka salminaango. Anndi karamokoojo faatiɗo ko ɓooyaali foti, ɗon Cheikh Mouhammad Nasir Dine Albani rahmatullahi alayhi, himo waɗani en deftere, jazahullahu khairan, mo inni nde sifatu salati nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Mbaadi sifa no julde no Nelaaɗo juulirno non. Ɓorde habbiraango haa salminaango. Hara no wa'i wasi yareeni nden julde ka Nelaaɗo woni julde ɗon. Wasa dari yeeso Nelaaɗo. O addani en hadisaaji tindinɗi selluɗi ken ko honno Nelaaɗo juuliri. Ɗi fof ɗi selli wallahi. No moƴƴi ka nden ɗon julɗo wo julɗo jannga nde. E defte goɗɗe go hay sina nden ɗon tun. O defte meɗen Ar-Risala, no sifina julde juulirte no laaɓi. Mukhtasar Khalil, no sifina julde juulirte, bal defte wonɗe gaanin ɗen, no sifina julde juulirte, on tigi annda o ɓatto karamoko ɓen, o lanndo, o tefa. Hiɗen anndi goɗɗo goo ariino juuli. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawi o juuli, alansara o gayni himo tooli kanko e sahaabaaɓe goo hiɓe yewtude. Goɗɗo ari tawi juulaama kan kadi o juuli. Jakka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no wattani ila e julde makko nden. De, on hadis ɗon no inne, hadisu al-musi'u salatahu. Hadisul musi'i salatahu. Ɓen hadisul musi'i fi salati, lakin laysa fi salati. Hadisul musi'u salatahu. Ko julde makko nde fof bonni. Hadis bonnuɗo julde mum nden. Nelaaɗo wattani no woni e juulirde ɗon haa o gayni. O salmini tun o ari o hiwri Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki yilto juula, juulaali. Tawi geraaki few. O yilti o juuli o ari o hiwri Nelaaɗo, hiwriti o inni yilto juula fay o juulaali laabi tati. O wi'i Nelaaɗo, mi wondiri neliɗo ma gonga, mi waawata sila ɗum. Ko ni mi anndi. O wi'i jannginan. Nelaaɗo wi'i, "Non, min ko mi waɗi ko mi waawi ko. Non, c'est fini. Ɗanni." O wi'i jannginan. Nelaaɗo yeeti ma non ko on ɗo juulirta. Miɗo waawi wondude. No woodi e meɗen ɓe tawata sinda julde on ɗon nden. E ɗi goɓɓe ko juulata ko. Few. Sa yii woɓɓe no juula, tawa no leppito, no waɗa ni, no ɗumanno, no murƴu merƴen, no ɓanta gite ngal, ɗumanno. Ɗum waɗi ruku ɗon fada ko ɗon rewata feƴƴa. Cuk, cak, cuk, cak. A sikka e ɗon tan woni modde Kaaba. A tawa ina ngo juula, o juulani ko, ina ngo juulani, kono an tigi a tawi ɗum ɗo a faalaaka. Idan wakkiluɗen annden ko honno juulirten, hiɗen anndi defte men ɗen no sifani en wonde, si a ari juulugol, be fiɓata o annuye. Sabu kala golle diina ko anniyaaki a mara njoddi. Habbira, habbiraango hannungo arano ngon. Ɓaawo a laɓɓintinnike, o salligike haa gasi, a bornike conci ma laaɓuɗi, a ari a darike e nokkuure laaɓunde fii juulugol, fewta qibla. Ɗum ɗon fof mettanaani fii no anndi. Towna juuɗe maa ɗen haa feppa noppi ɗin ɗo, maa balaaje ɗen ɗo. Hara kolli maa ɗin ɗo fewti ni, dari. Ni. Habbira. Allahu Akbar. Ngol ɗo konngol ko be wowlangol e Arab. Salataake na Allah ɓuri mawnude. La. Wona e Pular wowlata ɗum, wona e Maninka, wona e Soso, wona e Français, wona e Anglais. Allahu Akbar. Ko selli kon, ƴetta junngo ma ñaamo ngon, agga ka junngo nano ɗo. Baka ka ɓernde ma. Imam Malik ko ni juuliri goy. O accitaali juuɗe makko, o juule ngurdam makko ɗam fop. Itte sikke Nelaaɗo, hay hadisi gooto, sa addi hadisi gooto selluɗo, feeñuɗo ko tindinta wonde Nelaaɗo acciti junngo mum juuli. Gila 2004 miɗo wiino miɗo mari 10 millions, million 10. Gila on tumaati haa ka mi jooɗi ɗo, mi wonaali tawa mi alaa million 10. Sa addi ɗi, wallahi mi jonnete million 10. Hadis selluɗo king, tindinɗo ko feeñi wonde Nelaaɗo ñande wootere pette o acciti juuɗe makko ɗen o juula. Sa addi million 10 no junngo an, fi zimmatillahi mi jonnete. Nelaaɗo waɗaali fuu. Tama juɗɗen ɗo, junngo ñaamo ngon e hoore junngo nano ngon ɗo. Jannga du'a udditirɗo julde nden, ɗum ɗon ko sunna na farilla. Imam Malik kanko yi'a ɗum, kono non ɗo tabiti e sunnaaji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa gayni ɗum, uudinoɗa, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim." Sa janngude Qur'an, a wi, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Sownditoɗa, inna bismillahir rahmanir rahim. So tawi ko julde feññinteende, ko a almaami, maa ko an tun woni julde feere, on tumaati fuɗɗoɗa Fatiha on. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sa feññini bismillahir rahmanir rahim, na ella. Fof hadisaaji ɗum selli. Jannga Fatiha selluɗo, wala dallin, amin. Kadi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam so wino wala dallin, o maakay kanko tigi amin. Yamuddu biha sawtahu, o pooɗa hito makko ngon. Amin. Ɓaawo ɓen kadi inay amina, ɓe towna, sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Idha qala al-imam wala dallina faqulu amin, fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'mina al-malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. O maaki si almaami wi wala dallina, wi'e amina ono ɓaawo ɓen. Sabuna mo amina muɗum feppondiri e amina malaika ɓen, Allah yaafoto mo bakkatuji makko ɗin. Malaika ɓen hara ɓe juulude e meɗen. Kamɓe kadi si almaami ni wala dallina, ɓe innay amina. Si amina ma on e amina maɓɓe on feppondiri, hara e ɓi ɓural goo. On tigi watta ɗon simoore ber ko on tigi heɓi feere o. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. O waɗa ruku, Allahu akbar. Nde mo yaha ka ruku, ko ɓuri sellude kon, wono hadis Abdullah ibn Umar on ardi non e hadisaaji goɗɗi goo, hadis Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, hadis Abu Humayd. On tigi towna e juuɗe kadi fayin. Wano toon ɗo non ka habbiraango arano. Ɗum ɗon Imam Malik kañum yi'aali ɗon e Abu Hanifa. Kono non no selli ken e hadisaaji ni. Allahu akbar, yaha ka koppi. On tigi waɗa ruku, hara ɓaawo ngon no feppi e hoore nden ni. O anndi woɓɓe fokkitay tun darto ɗon ni, ƴommino ni, a sikkay pallardi baki leggal. Woɓɓe kadi ugginoyto haa fayda hoore nden memoya koppi ɗin. Na ɗum ɗum. Dey koye wono hakkunde ara no feppi fayda sa hibbi ndiyan ka noorol ɗo, ɗama yaaray ga, ɗama yaara ɓaawo. On tigi nanga koppi ɗin, jogora juɗɗen ɗo ni. O wi'a ɗon, "Subhana rabbiyal azim." O ɓuri fande kon ko laawol gootol, mo waɗi, so waɗi laabi tati, ma laabi joyi, ma laabi jeɗɗi. O ɓanto, "Sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamidahu." So waɗi damma na, ella kono ko ɓuri moƴƴude da, Arabu sa daroto, a waɗay sukun. So wi sami Allahu liman hamida, ko antu kanko tun woni juulde, o wiyay kadi fay rabbana wa lakal hamdu. Si ko almaami men, Nelaaɗo hiɓɓidana ɗi, o wi, "Kana yaqulu sami Allahu liman hamid, fa idha waqa qala rabbana wa lakal hamdu." O daro haa o feewa jelem, wona daragol on tun tawa fokkiti kadi yanoygol. La, daroto haa conci ɗin acca dimbaade. Haa ƴiyal be hewtita ka darino ɗon wiya ket, feewa si kay fontuɗo anten. On tumati fokkita. Mo waawi du'aaji goɗɗi goo no ari ɗon, so o ɓiino dow ɗin, si naane o wi yo yahu. Cippagol ngol, si mo faala koppe on attorta, si mo faala ko juuɗe on attorta, ella wala. O sujjira tere makko ɗen jeɗɗi. Newe ɗen hara no feppondire noppi ɗin ɗo ni, sujja ka hakkunde newe makko. Ni. Hara newe ɗen no feppondire noppi ɗin. Ma sengo ɗo ni. Hara newe ɗen no fewti qibla na waɗgol ni. Kadi na yo lappu ɗum ɗo. Ko newre nden tun memata leydi ndi. Ndaa no haɗi iftirash, weƴƴitugol ni, wa doomooru nde no waali. Wona yo ñuubo kadi tawa reedu ndun ɗo e buse ɗen ɗo no koolondiri. Wona yo hiɓɓindir ɗo ni tawa ɗum ɗo e becce ɗen kadi no hiɓɓondiri. Ko yo accu yolnde. Na kadi non waggol ni wa wiiroowo dey, woɓɓe kadi ko ni watta hara juɗɗe, ko juɗɗen ɗo hara no hiɓɓondiri ni na fay, nani ko ni e juɗɗen fewtuga, hara ɗo na yo hiɓɓo moƴƴi kon na yo ngaɗu kadi ɓay sonte julde woɓɓe goo o ɓittineɓe. Idan, tiinde nden, newe juuɗe ɗen, koppi ɗin, kolli koyɗe ɗin, o cikka ɗi ni, Nelaaɗo maaki, "Mi yamiraama yo mi sujjittere ɗen jeɗɗi." O linti ɗe ɗo. O wiya ɗum, "Subhana rabbiyal a'la," ko ɓuri fande kon ko laawol gootol. So o ɓeydi laabi tati, laabi joyi, laabi jeɗɗi, no moƴƴi. O yilto, o jotto. Ka jottagol ɗon, no hadis Abi Humayd Sa'idi no fillori non, o wi'i Nelaaɗo si mo jottaade ɗon nun, o ñobbay koyngal nanal ngal, o sowa ngal, o jotto hoore maggal. Ɗum wiyetee al iftirash, weƴƴitugol koyngal nanal ngal, jotto hoore maggal, o cikka kolli koyngal ñaamal ngal ɗi daro. O agga sookeeje makko ɗen ka hoore koppi makko, maa ka hoore buse makko. So waɗi ɗum, o wi'a, "Rabbi ighfirli." Ko ɗum ɓuri faɗɗude, "Rabbi ighfirli" nde wootere, ma, "Rabbi ighfirli, warhamni, wahdini, wajburni, wa afini, wa'fu anni." O yilto, o sujja ɗimmun no sujjirno naane non. O immano fii darnde ɗimmere nden. O watta ɗimmere nden no waɗiri aranere nden non. O jooɗo, o tayyo, si ko julde juuleteede, darɗe tati ma nayi, o immano, o tayyo haa o gayna, o immano nayaɓere, tataɓere. Si mo immana tataɓere, ɗon kadi o toondoya e juuɗe ni, Allahu Akbar. Woni o gerdata haa o gayna julde makko nden. Anndi, janngugol Faatiha ngol, ɗum ɗon ko farilla. Daragol fii janngugol Faatiha ngol ko farilla. Habbiraango harminirgol ngol ko farilla. Daragol si habbira habbiraango harminirgol ngol ko farilla. Waɗugol rukuu on ko farilla. Ɓantagol ka rukuu ko farilla. Sujjugol ngol ko farilla. Jottagol hakkunde sujjeeji ɗi ko farilla. Salmingol ngol, ɗum kadi ko farilla. Tayyaaji ɗiɗi ka Maalikiyankooɓe ɗi fof ko ɗi sunna. Ka Imam Ahmad tayya sakkitiiɗo on, on ɗon ko kamɓe ko farilla. Jooɗagol si salmina, en salmingol ngol ko farilla, jooɗagol si salmina ko farilla. Na yon tigi tayyo haa gayna o yimmo o daroyna, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi." Wowlugol ɗum hara no jooɗi ɗum ɗo kadi, ɗiɗo fof ko ɗi farillaaji. Ɓen anndi sunnaaji ɗi no toon, janngugol simoore goo, senngo ɗo Faatiha on, e o du'a janngeteeɗo ka rukuu, e ka sujuudu, e tayyaaji ɗin, e ko wayte wano non. Ko raɓɓini ɗon ko ɗum ɗon woni julde nden jooni non. Haray, ɗum ɗo woni tigi tigi ko raɓɓini ɗon fii nde julde nde ɗo. Wona ɗum ɗo ƴettantaama minti 15. Ƴettantaama minti 15, haray a juuli ɗo julde timmunde, moƴƴude. Ko weeɓita yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, saanga landoɗaa ko honɗum, honno juulirnoɗaa. Kono ɗum ɗo e ɗum mum, si on tigi janngaali o anndata. Ɓay no waawi, so a wowtirii ni jooni a waawi yahude routine. Kono no waawi aroya, seytaane yejjintinde, jooɗoɗaa ka immotonoɗaa, ma immoɗaa ka jooɗotonoɗaa. Ma yejjita jam wowlugol ɗum ɗo ka duwano wowlere, donc honno watta? Anndi oto ngal si ko kesal, soferjo wo, soferjo fayda no waawi ngal doginde. On si ngal paanoyi, ko ɗo ante ko hombo woni sofer e ko hombo woni doginoowo oto. Nden haray ko en wakkilo nde julde ɗo, wakkilo ɗen nde, e dewe ɗen fop tentini nde julde ɗo, juulende kadi hana julde ɗo. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɓe sonnaaɓe, "Iza sallatil mar'atu khamsaha, wa samat shahraha, wa hafizat farjaha, wa ata'at ba'alaha, dakhalat jannata rabbiha." Nelaɗo maaki sonnaajo, si o juuli ɗe julɗeele joyi, haran kono haaniri non. O hoori lewru suuma e no haaniri non. O heɓi hoore makko e worɓe janamɓe. O ɗoftike moodi makko. Dambuɗe aljanna ɗen ka o faalawo ko ɗon o naatirta. Haray mo ñaƴƴito, mo daasa koyɗe makko. Haray koye ɓeydu wakkilaare, torki Allah, Allah hawrini sawaba. On torki haray on yaafoto si tawi yewtaaki ma si memi toon yetti soɓɓe haray. Yo ɓe yaafo. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Tayyib. Ka, ko sellugol ngol, ko anndaa kon e riwayaaji, Alqur'aana no mari noon no janngirte, mari nooneeji jeɗɗi, bal no ɓuri, no mari awjuhuuji, no mari qira'aaji. Kono, ɗin ɗon fop, walal laalina alaa ton. Na walal laalina de, wala dallina, dallina. Goonga ma, men ɓen, ɓe wakkili no moƴƴi. Kono anndi neɗɗo ko longinaa kon, ko ɗum o tuttata. So tawi longinande nden faljere ari ka longinande, ko feere ala longinaa ɗon, ko longinaa kon, ko ɗum o janngirta. Kamɓe mawɓe men ɓe law faatinooɓe law ɓen janngin walal laalin haa ɓe faati. Alhamdulillahi, en jorti Allah jaɓana ɓe, puisque ɓe heɓaali ko sellintinana ɓe. Kamɓe mari nganto. Amma enen fewndo ɗo, fewndo ɗo, mo janngiri walal laalina. Hiɗen mari ɗo sukaaɓe yawɓe janngoy e leyɗe Arab, janngidi almaami ɓen Makka. En mari ɗo woɓɓe go kamɓe almaami ɓe Makka go'o ni, ko kamɓe jorde banwal. Min ɗiɗo e maɓɓe, almaamiijo go Madina, Cheikh Abdou Bari, Subayti, ko menen waddi classe. Wonga mo yeeso annu hitaande. Minen ɓaawo maɓɓe, hitaande. Cheikh Abdullah ibn Awad al-Juhani, o won anndaa ɗo. On ɗon kadi ko minen waɗi classe, on ɗo miɗo feƴƴitoni mo duuɓi ɗiɗi, mo ɓaawo an duuɓi ɗiɗi. Sukaaɓe goo, ko e juuɗe almaamiiɓe goo hoolora ɓen janngi. No Alqur'aana janngirte non, no cippori non, hiɓe waawi. Si aduna Allah on fof tumbondiri innama yo ɓe janngu, ɓe janngira aduna Allah on ɓurɓe janngude Alqur'aana ɓen fof no jooɗi, si ɓe janngi ɓe nahi, ko ni tigi Alqur'aana janngirte. Ɓe mari ɓen. Jeyaaɓe e men, e ƴiiƴam meɗen. Jooni noon, si tawi ɓen ɗon no ka ma, a sellintinnaali jannde ma nden. A wi tun menen alaa ɓurɗo men ganndal. Menen ɗo, menen karamo ka men, ɓen ɓe janngayno a nasi e biiniri. Ɗo de an e mawɓe ɓen, na gootum hasi boyto ɗon dey. E kadi jooni ka internet, ɗa waawi sellintinande hoore maaɗa. Maana, alma janngooɓe ɓen, wawɓe janngude Alqur'aana ɓen e aduna on fof no arestiri no janngirtee non. Mo ɓe no janngi Alqur'aana on timmuɗo. Jooni, e waɗi possibilité kadi, technologie o no newnan ma, si a ari aya on, waɗa doyi, o janngira doyi, doyi, doyi. Darna mo ka faalɗa, o fiiltita no faalirɗa. O bi maana, no waɗi toon tasihul qira'at, no sellintinira jannde ma nden, haa laaɓa poy. Si tawi a jooɗike ɗo a fanki bude, a janngiri walal laalina, haray a jogi faljere goy. Wakkilo ɗen, cippito ɗen, janngen Alqur'aana. Ɓay jooni ɓe sukaaɓe men en janngoy ɓe arti. Hara ɓe ko fii aduna ɓe janngoyno. Sen heɓi ɗo geɗal men ɗo jooni, o yehi o janngoyi Canada, ma France, ma Amérique. O janngi fii ñawndugol ɓuuri. Ko ɓuri yuppotondi, ko muusu reedu, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ñabbeeli men ɗi marɗen ɗin. O ari ɗo, waɗi ɗo clinique, o inni, o addori lekkele, o inni min visitugol ngol consultation, on yoɓata. Hino lekkele ɗo kadi si on tigi, mi yiiti nawnande, mi jonna e lekkele ɗen hara on tigi o yoɓata. Kono ko ɓiɗɗo men, ko gorejo ɓiɓɓe men, ko gorejo taniraɓe meɗen. Tawi on tino mari ɓuri yuppotondi ndin, ma ɓuri jogotondi reedu ndun ɗo ma bawle ɗen, dambu. Himo wawi ɗum non, kanko paykunku. Taw si en wiyay ɗo, no min ɓay o ko paykunku gore ɓiɗɗo an, mi yahata mi ñawɗo ka o. Hakkitande ala. Wonda e nawnare an ɗo. Ko ɗum on tigi watta, on tigi yahay. So woni e mawɓe ɓorte tumban. Wallahi ɓe ɓorte tumban heña non. Waale. Fotndire koyɗen. Laafe ɗengal ngal. Wiye, "A." On tigi waɗe, "A." Ɓe arta ɓe, "O no andi, o wisiti lan. O daari nokkeeli ɗin fof. O no andi ko andi kon. Ka o jonnomi lekki kadi fuɗɗike waltaade." Ka. Wallahi. Kono ka diina min, no, on ko gorejo min. On ka ɓiɗɗo kaari. Ko on ka nder tawajo en ɗo, en mba aduna giray goɗɗum. Tawi so ɓuri on janngude ɓe o waajo on. On ko haray ko watta ngu e wala lalina on change. Wala dallina, bo, bo, bo. Kono ɗengal men ngal, hingal jaɓa eltagol, fayda kala ɗenɗe janane ɗen. Ɗon ɗon Allah no okki en ɓural. Si ko anglais, si ko français, si ko Dutch, si ko China language, si ko Arab, en waawi ƴettude ɗengal goɗɗo waɗira wano o waɗirta non. An no woni woɓɓe goo? Hay si ɓe waawi langon kono accent maɓɓe on, ɓe waata ƴetta accent on. Enen en ƴetta accent. Wakkilo ɗen, ko heddi ko wakkilagol ngol, wa billahi tawfiq. Eyi, ko noon, miɗo jogii lande ɗiɗi mi faala landaade. Landal aranal ngal, ko yowiti e nde julde nde wonɗen e maaka nde ɗo. Haray hakkunde ɓaawojo on e almaamiijo. Almaami waɗi ruku, no haanani ɓaawo kadi waɗa ruku. Ɓaawoɓe ɓen woodi mo waɗaali ruku on, kanko o wi taw dari ko ɗum ko feewi o suujoyi. Almaami ɓanti ka ruku, tawi kanko on himo, tawi kanko o suujoyi. Ɓe continue non haa ɓe salli. On ɗum o waɗi. Mo waɗaali tawa ruku on ko farilla e farilla julde ma, ko tugala e tugale julde. Ɗum ɗon almaami rondanta ko ɗum ɓaawojo. Nden darnde ɗon nde o waɗaali ruku e muɗum, nden ɗon ko bonde bof. Say ko darnde wowtere, si almaami salmini, mo taw salmin kanko, yo immo adda darnde wonde go waɗnande ruku e sujudeje ɗiɗi, o tayyo, o salmina. Sina ɗum haray so salmindini almaami, ko julde bonde o mari, ko yo fuɗɗito nde e baa. E landawol ɗimmol ngol, wonno ndiyam ɗam fuɗɗori ardude ɗo jooni ni. Juule haa hewte tawi ɗimmo on ka haana salmineede ɗon. Jotte ka tawiyete ɗon ndiyam ɗam fuɗɗo saaƴude towruuje ɗen no sonkude. Sallijo wonɗo e rabbinde on sikka almaami salmini, o salmina, ɓaawo fof salmina, tawa almaami no tawiya. Donc, ɓe anndi, si almaami non salminoyi, ɓe anndi, e jakare almaami salminaali. Ɓe fof kadi ko ɓe ɓorde salli haa ɓe fof kadi ɓe, "Assalamu aleykum wa rahmatullah," ma ɗum, "Assalamu aleykum." Ɓe wowtiri o. Ngo salminango ɓe salmini ɗa, yo wonu ngon ɗon ko faljere o. Ɗon haray fuy fawaaki ɓe. Ɓaawi ɓe wonde almaami, almaami ronnanto ɓe ɗum ɗon. Kono si ɓe salmintinnaali ɓaawo almaami, julde maɓɓe nden fof ko bonde. Se dagaaki ka salmina ado almaami. Kono faljere nden no ƴetta, no jaɓa. Na? Wo, yani ka renndinte toon sukaaɓe jeyaaɓe ɗon ɓen, o balɗe juutata. Woodi nokkeeli ɗo ɓe jaɓata hara ko on ɓe maɓɓe ko wi'ugol leyɗe ɓe ɓen ɓaleeɓe juulata ɓuri ko. Woodi kadi danguɓe goo hara ɓe woni wo wonaa sunna. Ko mustahab. Ngara julde goo saa'i ko ngal manda ko rendi. Mamɗo inni o ɗon anndi wonaa sunna ni ko mustahab. Donc, mi, e ngara ittude mustahab ko waɗe mo sunna ñande o ko ne waɗe. Ngara na ñaawore ɗum. Awa. Ɓe ono ga on yetti Allah. Bana Konakiri, ɓorɓe ka ndiyam fii sintere aranere nden, setto. Haa ndiyam accitoye arde few, ñande wo ñande ko rendinten. Ndiyam ari ara, ƴiwni ƴiwna, ko man ɗo ɓuri jogaade tana. No rendine toon, huɓɓi huɓɓa. Taban renndingol ngol, si tawi shartiji ɗin timmi, koko newna. Nelaaɗo no maaki, si Allah newnani on, o ɗuytani on ka satti ɗon, o addi ka hoyɗon, o waɗan on sadaka, o okku on. O wi, "Jaɓe dokkal Allah ngal, jaɓe sadaka Allah on." Allah no yiɗi so o waɗani en sadaka, ka jaɓen sadaka on, wano o añiri non so o haɗi en e jarbugol. Ko ɗum waɗi, ko goonga si on tigi renndinaali, na wonde ma haray mo jogii problème koy. O mara bakkaatu. Kono renndinɓe ɓen no jogii baraaji ɓuri ɓe renndinaali. Si mi addi ɗo jooni goɗɗo, mi okki oɗo, mi okki oɗo, an okka ɗo, an a jaɓi oɗo, ayni nono, mi alaa joomum. Homo ɓurta weltanaade? Ko jaɓu ɗon. Ko ɗon nan maaki jaɓe neldaari Allah ɗi. Ko ɗon wonde makko farilla. Ko wona farilla de. Ko non ko sunna. Hay so wi ko mustahab, ko yiɗa. An a yiɗa ko yiɗa kon. Ko neweende kadi. An isa, woɓɓe goo no faala kañum awa, an si tawi ko a fewjoowo, ndaara yimɓe ɓen ko ɓuri hoyande ɓe o waɗanaaɓe ɗum. Sina ɗum wallahi ɓe siiɓitoto ma. A mettitay ɓe few. Ɓe kam ɗum sattini, ɓe kam moodi, yimɓe fof. Ɗan haray ko ɗum ɗon no haani, kono si ko shartiji ɗin timmi. Si ndiyan nan no arde ma ɗan ƴiwni, en tanƴinike hay mbatti fellutugol ɗo e geeƴe hara ɗan ari, haray ko renndingo ngo ko ɗum ɓuri moƴƴude. Menen to, Allahu akbar. He. Ɓade ma poti men inna, men hari ko sosoɓe ɓen wiyete ɓen ɗon renndingol, ɓe renndinay tun. Huɓɓi huɓɓa haaju maɓɓe alaa. Yo on kamɓe ko ndungu, ngu wiyete ko ndungu, ko ɗum ɗo woni illa o, wonaa argol ndiyan ɗan. Kono hannde fulɓe ɓe ɓurtinoke ɓe few. Allahu musta'an. Amma fiɓugol wonde renndingol ngol waɗay fayɓe ɓen hara balɗe ɗe njuuta, ɗum ko finde bonde non. Julde no wona sabu goɗɗo ɗuytanomo balɗe ɗen. Goɗɗo no maaya hara balɗe lannaade. Subhanallah. Woodi. Naam. Jooni. Na. Awa ngal ɗon wona sakkitingal ngal, naam. Naam. On gelike ɓeeɗo ko lanndi kon ko ɗe raka'aaje juuleteeɗe si fajiri ndin feeri, si on tigi leeti o juulaali ɗe ka suudu, o ara tun o hewtata e ɓe darnude. Ɓe darnani julde nden, ɗen anndi si julde farilla darnanaama, haray naafil sincataake hannde kadi. Ɗon maaki, "Idha uqimati salatu fala salata illa al maktuba." Si julde darnanaama, haray julde go alaa sinaa nde darnaani ɗon. Hara yonti tawto ɓe juula haa ɓe gayna. Si ɓe gayni, si mo faala ka juulirde ɗon, so gayni waɗde baqiyatu salihati o gayni, yo juulde ɗon, ɗon ko yoɓugol ɗe hannde kadi. Si mo faala yo hewtu ka suudu o yoɓa ɗe. Kono Imam Malik no wi kanko ko tuma naange fuɗi towi seeɗa si ɗe yoɓe. Kono Nelaaɗo yi'i goɗɗo subaka no juula, salmina tun, o yi'i goɗɗo no juula. Ɓaawo o salmini, o inni, "A arba'an fi subhi, an subaka on ko darɗe nayi?" O inni, "Lam akun sallaytu rak'atay al-fajr." Ɗe darɗe ɗiɗi wonno mi juulaani, ko kanje ni laaɗo fanki. Ɓay o fanki, holli wonde ɗen laala. No ɗaƴi. Billahi to. E ɗum ɗo Muusa ni. Muusa nan o balɗe haa e paali ƴawata ka polliyan ɗo. Ko pati ɗon a jom. Onon njeɗata fii salligagol. Ko ɗum ɓuri moƴƴande. Si tawi paali ɗin waɗi ka sooke o, ɓay ko sooke o wooto, ɓuri moƴƴude ko yo ɗaɓɓu goɗɗo goo walla on salligaade loota ka selli ton fuu, haa lutta newre nden ka junngo ngon ka paali ɗin waɗi ɗon, ɗon maskon. Waɗon ndiyan yaagana fiɗɗon, mowlon hoore ɗon. Ɗum ɗon ɓuri haanude, ko yon tigi masku e hoore barme on.